akhi siɗɗo am wakkilorjo mima heɓangal gandal rewirajo mima mirentinima. Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala rasulihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Musidɓe tedduɓe, musidɓe yeeɓoɓe hettotoɓe oɗo waktu, caggal nde jettuɗen Allah jomiraɗo subhanahu wa taala he julde he nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Miɗen hollira dendagal musidal ngal hande oɗo ñalawma eɗen he ɗeɗo galle ɗe ganduɗa ko ɗum woni compagnie ma dental andirangal Darek Aid. Miɗen on dañani ɗo programme mo ganduɗa mo wowi waɗede hitande foof hitande he oɗo waktu. Programme o noon ko fanda hen ko ɗum woni wallitade musidɓe men julɓe ɓe ganduɗa ɓe rewa ñamande. Eɗen gandi ñamande ko hunde nde anduɗa wona ko weeɓi samne hande caɗele aduna ɗe he ɓittereji ɗi ganduɗa tata hewɓe hen muɗum jomaɓe ɓesgure ɓe naata he ñamale ta ñamale ɗe ganduɗa e hoddirore Allah ɓe mbawata ɗum yoɓande koye mabɓe. Allah si uditani en ballal ko wayni ɗum ɗon no hollira wondema neɗɗo ɗi foti yettude Allah jomiraɗo subhanahu wa taala. Ngal ɗo ballal no mbirɗen ni ko damal he dame asakal zakati musidɓe men wonɓe Kuweyti waktu hen ɓe nolda ɗo jawdi ko wayi wano ni fi anniyade wallitade julɓe wonɓe he ndiɗo leydi tawta kala ɗo ballal ngal rewnete kadi tawta ene yaadi he chartaji mum ene yaadi e sharia o ko ni ɗum ɗo ballal ngal neɗɗo wawata naftorade hen. Ɗo noon no wowiri ni hitande foof si waktu o ari miɗen naata he cuuɗi ñawirdi ɗi, miɗen naata he nokkuji compagnie ji goɗɗi ɗi ganduɗa miɗen gandi ɗin ɗon compagnie ji ɓe mana ɓe gollodira he yimɓeɓe ɓe gollodira he jama o ɓe tottira wano façon ɗen ɗon ñamale fi etade wallitade yimɓe hande ɓe mbawata hebde ɓamtare he banggue guureji mabɓe he banggue gurdam mabɓe he dow ɗum ɗon foof si yeehi ha hoddiroje Allah ari jomiraɗo ɓe koori yobde ɗen ɗon ñamale wonana ɓe caɗele ko ɓuuri hewte hen watinto ko he cuuɗi ñawirde he wadde miɗen jaaha e cuuɗi ñawirde he men ƴefta hen woni kayitaji ɗi ganduɗa eno tabintina wondema ɓeɗo eɓe jogani kaari en ñamade hasaba naggam si yeehi ha ɗum ɗon foof henani men laaɓani men nden men puɗɗo process o men mbawa andude ko ni heni men mbawata yoɓande ɓeɗo kala ko yoɓete hen noon wona junggo he junggo rewnete ko he cuuɗi ñawirde he jomaɓe jawle ɗi ɓe jaaha toon to suudu ñawirde to kotto ɓe totte kalisaji mabɓe ɗi ɓeyaɗo kadi ɓe ganduɗa ko ɓen ɗon woni rewaɓe ñamade ɓen ɗon ɓe kepta koye mabɓe ɓe dutto he ɓesgure mabɓe. Musidɓe ɗum ɗo woni programme o mo ganduɗa ko ɗum men mbowi on adande hitande foof hitande hikka noon he bawɗe Allah ko dépense o mo ganduɗa ko ɗum ɗon men keeɓi he wallitade ɓeɗo yimɓe ko million goto he ujunaje million goto he temeɗɗe nayyi he capanɗe jeegom ujunere kalisi dalasi ɗum ɗo woni dépense mo ganduɗa ko ɗum ɗon tottete mana yoɓante fodde yimɓe nogas rewɓe jeeɗiɗo ko heddi ko ɓen ɗon ko worɓe ko ɓe joɓante nde ɗo hitande gonga noon ɗo waɗi woɓɓe ɓe ganduɗa ta ñamale mabɓe ɗe keewi a wawa yoɓande ɓe foof samne programme o eno happana happu mo ganduɗa a wawa ustude a wawa ɓeydude mana si wiyama yimɓe nogas ɓeɗo ko famɗi foof goto foof ɗi foti hebde hen woɓɓe noon alhamdulillah ɓe ganduɗa ñamale mabɓe ɗe keewirani noon ɓen ɗon alhamdulillah ɓe joɓanama ha timmi gasi probléme o gasi hakkude mabɓe heɓe ganduɗa ko ɓen ɓe jogani ɓe ganduɗa noon kadi ñamale mabɓe ɗe ɓurti ɓen alhamdulillah woodi ko yoɓana hen en joɓaniɓe hen ɗi heddi hani ha fa ene heddi woɓɓe noon banggue mabɓe kay ene heddi ko heewi si tawi he hoddirore Allah balɗe ne keddi ballal ngal en ara si Allah tawni en tawaɗo ɗi wawi ɓen ɗon ɓe timminane si tawi hakkude ɗon he nden ɗon yolde ɓe keɓani balle goɗɗe sawne ɓe gandama joni min gandi kadi probléme aji mabɓe ɗi min gandi caɗele mabɓe oƴaji mabɓe ɗum foof min gandi jo ɗum ɗo wonani men hunde nde ganduɗa ɓurtan men wallitade ɗomin mbawata rewnude jawle ɗe yimɓe ɓe noon yooɓe gaccita hakkille si wiyama ngal ɗo damal ene ɗo ene wallita yimɓe wona wiide man belaɗo foof yaaha ƴefta jawle yimɓe tawata hay ɗum ɗon yaadani he gonga si tawi woniri noon musidɓe tedduɓe gandon wonde o façon ɓeɗo yimɓe
bollal ngal wawa ɓe yettanade samne sa yeehi a ƴefti jawle yimɓe dow tappilde jawle yimɓe he ñamde jawle yimɓe he tawata yadani he gonga o wona wondema ko goɗɗum go kono noon ko ani hoorema nattini hoorema he ɗen ɗon caɗele mana joni tappilde jawle yimɓe mana wujjude jawle yimɓe yeyde hunde ko ganduɗa a jeeya ƴefta jawdi neɗɗo wano pakkaji no fo eɗen jiiya he rendoji men he yimɓe ɓe nattina juuɗe mabɓe he jawle yimɓe tawata wona he yamirore jooma en wona he beleɗe mabɓe façon ɗiɗo probléme ji so jettima koot ha min tawi ɗin ɗon kayitaji ɗum ɗon wona sengo ngo ganduɗa miɗen mbawi gollirde hen ɗum ɗon min jaɓata samne yadani he chartaji sharia ɗi ko faati he banggue asakal gonga ɗi wawi balle goɗɗe keeɓo he cengɗe goɗɗe kono minen ngal ɗo ballal hani ko ɗum ɗo tan wawete tottirede ko nina kadi wawete waɗirede a wawa wadde ko ɓuuri ɗum ɗon jo miɗen gandina jama o foof dental ngal fof musidal Gambia foof e kala ɗo neɗɗo wawi wonde fof gandin wondema oɗo programme mbo wiye algarimina ko firti ɗum woni yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ñawli ñamale tawata ɗen ɗon ñamale ene yaadi he sharia o ɓe korto yobde ñamale ɗe ɓe balle ɓe totte ngal ɗo ballal joni jiiya goɗɗo neɗɗo mbo o ala ɗo o woni o ala ɗo o hooɗi o yaaha o ƴefta luwase andi eɗen gandi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ala saago neɗɗo fof neɗɗo ɗi foti hebde ɗo wawata surrude hoore mum si yeehi ha luwase joom galle luwase mum o rewimo ko yahata ha lebbi o ronki yobde oɗo mbo jogui gueɗal he ɗum ɗon en mbiyani noon kadi yimɓe ɓe jaaha ɓe mbiya wondema waɗi hen nokku mo ganduɗa sa waɗi ni he ni a heɓat ballal ala ñamade musidɓe tedduɓe gacciten kakkillaji he koye meɗen ñamade ko hunde hulɓinide hunde ko ganduɗa joni haysa a maayi ko woni ko hakkude ma e Allah ɗi wawi Allah yingui yaafoma kono ñamade joom haqqe o si o yaafanakima a lumbatade janggo bimmi neɗɗo o he yandade mum he o wawa hebde hen deƴere o heɓa hen nemaji ɗi ganduɗa ko ɗin o foti hebde he on ɗon ngal ɗon gurdam barzakh tawata mbo wondi he jawle yimɓe mbo wondi haqqeji yimɓe mbo ƴefti jawle yimɓe mbo acciɗe ɗe o aduna ala daraniɗo mbo ala joɓanoɗo mbo oɗo ha ñande nde Allah ñawata hakkude tagore nde foof jooɗi heddi he joom on si o yafanimama si o yafanakima noon ɗum ɗon lumbudema an on ƴeftuɗo jawle yimɓe ɗe wonat ko hitti wadde musidɓe tedɓe gacciten kakkillaji e koye men wadde eɗen gandi nelaɗo sallllahu alih w sallam kanko o juulatano he neɗɗo mbo ganduɗa mbo acci ñamade hana goto he musidal ngal daro wondema ko min yoɓantambo si tawi woniri noon wona wondema neɗɗo si maayi mbo yaadi he ñamade wiyen wondema oɗo ko direct ko jahannama ala kono ko haqqe neɗɗo almami mo ganduɗa kadi ko almamijo mo ganduɗa foof ne anda oɗo woni almami ratib sharia ano haɗa mbo julde façon ɓeɗo yimɓe fi hata o won saabu ko ganduɗa ombo susna yimɓe ƴeftude jawle yimɓe tawata wona he dow lawol tawata hana hebbinde kadi ñamale mana neɗɗo si haaju ari aɗa wawi ñamlade kono ya a yondino hen hata a ƴeftu jawdi ndi ganduɗa haaju ma yettaki hen sohla ma yettaki hen si wona yidde tan yajjintinde hoore mum he gurdam aduna tawata janggo bimbi wonanama caɗele musidɓe gacciten kakkillaji e koye men e ganden wondema ko hunde nde ganduɗa eno hetti hande he oɗo jamanu ene heewi kadi ɗo jiyata he yimɓe he façon ɗeɗo ɗiɗo probléme aji ene heewi ñamale ɗe kay sa naati he damal mum he a naati e ɗi kotuji Allah ko andi ko ɗum ɗon yoni en no hulɓini noon tori Allah jamiraɗo subahanahu wa taala walla en walla kala julɗo kala neɗɗo he ɓittere nde o wondi hen yo Allah wemnan mbo yajjinana mbo he gurdam mum he miɗen mbaɗa ɗum fi findinde dental ngal findinde jama julɓe ɓe ha nde balle ɗe mbawata yettanade ɓe ganduɗa ɓe hatonjini he balle kamne wona yidde neɗɗo mbo darnine he ɗum ɗo mbo wirte ɗum ɗon wona anniya amen kono ko findinde yimɓe ganden wondema ɗi woodi he damal he l'islam he sharia ngal ɗo damal hewɓe gandagal ɗum ɗon noon ko damal ngal ngal en tawa he dame asakal he zakat yimɓe ɓe jomaɓe jawle ɓe ɓe puntina jawle mabɓe ɗe guitta asakaleji ɓe totta ɓe ganduɗa ko ɓen hana tottede e si waɗama noon tan a yiyat caɗele kewɗe min mbiyani en kumnatɗe kono ɗe gustoto hakkude oɗo goto ko he seede mo ganduɗa musidɗo Adja inde nde tigui Mariatou Ba naam jo ko an hono jiiruɗa ngal ɗo balla ngal ganduɗa ko ngal totteɗa he fi wawde yobde ñamade mane eɗen gandi wona fo yoɓete lawol goɗɗo kono fuɗɗama
hono jiiruɗa ngal ɗo ballal hono yirumi ngal ballal sona yettugo Allah e juurago nelaɗo sabu nde ñamande ɗo nde tawi kam ɗo Allah tan andi nde sona du'anagol mon tan jam e cellal e ñunbalu on tan jogimi hen ko haalmi sona wakkilare tan miɗo mon du'ano sabu ittugo kam hande ɗo wonmi ɗo mi wawa mon du'ano ko Allah tan yoɓata on caɗele ɗe ko nawnare tan wanno ko on woni caɗele ɗe no wona nawnare am min tan de ko min yo gorko am o foof eyyi saabu adduɗo kam mo gay on ko yaha o yii o doori arɗo o wi kam o noddi kam o wi kam miɗomo darani dulare ya toon dara si a heɓat toon ballor kono woodi ko o yii noon wona wondema ko tappale wona wondema ko haydara e ɗo jiyarte siɓe yii kam aduna nga fof nga kam andi min kono mi jaɓano funtuno noon yimɓeɓe ɓe kam wiya ya toroyo ya wanni kono mi heɓano damgal ngal saabu ya toroyno ko a yiyat mo torotoɗamo wawamo torade ha o wawama wallude eyyi dal mi waɗanno poultry miɗo jogui yeeyanno dammi hay dammi andi fof ɗiɗo e mobile am he eyyi kono caɗele noon arno gorko am iidi hebde caɗele darimi e ma kote aduna ngal fof ngal andine caɗele ɗe hen wonno saabu onne ko andanoɗo darani momi tan hayga ha ɗum arti e am min e hoore am minga min continue minen ɗiɗo kono hayni hande mo yeehi han ha ɗo wonmi ɗo mi hula on mi hersa on te Allah mo andi komi wallunoɗo hewɓe onne ko walluɗo hewɓe eyyi ñamande nde ko 400 wonno temen nayyi e capanɗe nayyi capannayyi ɗi e jeetati ɗi on wonno profit eyyi hono jo darek en yoɓanima 100 joni heddi temeɗɗe tati eyyi e capanɗe nayyi e capanɗe nayyi e jeetati eyyi yo Allah webno kan amin kono miɗo tori ballal ne si goɗɗo ne heeɓi no wallirinmi wallanmi eyyi machallah musidɓe jo on nani oɗo ko goto he ɓe ganduɗa ko ɓeɗo Allah yeeɗi ngal ɗo ba kono noon no nanirɗon ni men mbawa waɗande foof e gandon wonde ko musidɓe men gandon wonde ɓe cohli gandon wondema kadi ɓe hatojini he ballal e samne ɓeɗo hay kanko e hoorem o anda oɗo nokku ko bawɗe Allah ɗe jotti he makko tan kanko o anda men ganda o ko minen nomin jiilorto ni men ɗaɓɓita kayitaji façon ɗiɗo probléme men tawi oɗo probléme mo yaadi he façon ballal ngal min tottirta ko ɗum yettinimo ɗo kono wona wondema kam mbo andi oɗo nokku o feera arde ɗo men feera o andu o anda men ganda bamo hoto o immori gande wondema oɗo hande omo sohli e jiyaɓe Allah moƴƴuɓe mbawata ittudemo he nde ɗo ɓittere ɗi heewi komin gandi he caɗele ɗe o wondi he kono andi ko radio andi ko télé a wawa haalde foof kono Allah ko andi ko ɗum ɗon yo Allah surre en e surra jiyaɗo Allah foof moƴƴo wa sallillahumma salli wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima Samba ok a jarama ɗum ko leydi hoto Kiang East El Arab ok yo Allah waɗ moƴƴere kam jarama ajjata musidɓe yeeɓoɓe oɗo fulɓe TV no ganduɗa ni eɗen he oɗo programme hani oɗo ne kadi musidɗo men goto inde nde musidɗo ko Koyo Kande mbiyete Koyo Kande eyyi heydi leydi hoto min ko Fuladu leydi Fuladu yede Jimara daga hela sare hela sare Fuladu kono werɗo kombo ɗon jooɗi tigi jo anne a tawama hande e hebde ngal ɗo ballal al Africa Muslim darek e tottirta ono ko woni yingom ono jiiruɗa e ngal ɗo ballal kadi ko hono naftorɗa e ngal ɗo ballal ko wono yeru joli ko hono natirɗa e ɗeɗo caɗele fi yimɓeɓe ganda ko hono yimɓeɓe guurdi assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu ok mi salmini kettoɓe laaroɓe fof no minen ko min Koyo Kande dari e ɗo del ballal ngal kumpitima ɗo o ballal ngal gandanta ko kam ballal kam ɗo solo sabuna no kumpitima no jiirimi hen ko ɓittuɓe jariɓe mo wallede wonɓe ballata ɓittuɓe beta jariɓe wallude wallata ɓittude nde ɓittude noon ko heewi façon ngaji woɓe taw ko pawongal woɓe taw ko ñamale woɓe taw ko kalci deme kewɗe dal e nder ɗum min kala keɓmi hen kabaru wondema oɗo damal ɗo ɓe gokkata ballal ɗum woni siko han woni laabi ɗimmiram nde argol ga o ni garmi Allah e jiidno on ñan hay jewtuɗen walla hande ko ala wondema foti arde han mi tawe ga so jimi tan leydi ni tina musidgal tina wondema o damal ɗo dal ko damal islam damal ballongal damal mo gandanta ko fota duwanede pour kala balleteɓe Allah timina ballal ngal
e kala gananta kala heɓani balla kala Allah yaajina Allah ɓeyda ballal muyen ngal keɓal muyen ngal haɓe wallude haɓe ballade mbawa helli ballude kewɓe kala ɗum woni ko bam an ko joli keɓɗa he ngal ɗo balla minen ko 400 ɓagno ɓaña e ɗum wagno pour waɗa business baali ɗum wonno sohla mbaga komi ticca tawi ko ñamɗinitare ticca ko yoɓete ko ɗum ko hanto mawɗo ɗagno no sukaɓe engrais wiɗa ni mi accu mon waɗa mi yimi waɗa business i nafa yakkaki dal wonat ballal ɓamta hoore maɗa marita hoore maɗa e nder ɗo ngal kaali ɓagnomi ha puɗɗimi darnude suudu ndu ha boɗɗimi dal ene ɗum keɓomi caɗele haala leydi dal woni ko ɓittet ha woni haala police ɓittete ka bete noon awa dadde yaade koɗɗon mi guittimi on kaali guddimi ngal damal mbimi ha mo waɗa lijante mo wawi hempinde mo heɓa kaali goɗɗo mi continue business o ɗum adduna kam caɗele gandanta mawni ha bete kono lewru fof lewru ɓe tira kam guluji nayyi e ñamande nde e salari men lewru fof lewru salari ticca atami ata ka jeew sukaɓe joom ɓeygure tira ittade temen nayyi on kaali ɗum ko tampere ko ha ɗon waɗi so nden ɓittere woni ha garmi Allah ñami mi mbi kam jaɓana kam temen e capanɗe jeego temedere ɓe jomana kam temedere e nder kaal pour ñamande ɗusto ɗum woni kam weltare mawne noon duwo Allah ɓamtare ɗo Allah walla mawliɓe ɗo kala inchallah jarama dare eɗe inchallah ko onon jii ɓeɗo musidɓe ɓe annduɗa kadi koɓe tawa he programme he ɓe ganduɗa kamɓe naftori programme on nani koɓe kolli en koɓe kaali ko kadi e ɗeɗo caɗele ɓe gondi he majje e ɗum ɗo ko seeɗa tan samne sa a naati tigui a tawat goɗɗene tan ɓuuri musde ɗeɗo ganden wondema yimɓeɓe ɓe cohli ballal mo ganduɗa kadi omo dañi feere no wawata wallide musidɓe ɓe mbiyen wondema si o waɗi o waɗi ko Allah yiɗi o waɗi ko nelaɗo yiɗi o waɗi ko diina islam yamiri ngal ɗo dammal yo ngal wurtine yimɓe hewɓe mbawa nadde hen ɓe mbawa naftorade koye mabɓe ɓe gusta caɗele mabɓe ɗe e ɗum ɗo tawa eɗen gonduno he Darek Aid he yaadude he musidɗo meɗen Khadija Diallo hande noon min o waɗi journaliste fulɓe tiibi eyyi siɗon o weɗeɗa mbiɗo wiye Hadijatou Ndiaye Ndiaye en fottiɗo Darek Aid an kadi kon ɗum woni koyngal ma ɗo hande min mbiɗo liggo to Islamic Cooperative Credit Union to woni koyngalam ɗo hande miɗen heeɓi jogani emin ñamande e fii o Small Ruminant Project ɓe annduɗa koot maɓɓe on waɗi rol kono ɓe wawani yoɓude mbuuɗe ɗen so joni ko heediti tun ko waɗude ata galleji mumen ɗin kono alhamdulillah Darek Aid naati toon at least hay ɓe yoɓali fo kono ɓe yoɓi ko waɗi significant seeɗa ko hedditi ko kamɓe kadi ɓe duwa fi ɓe yoɓa ko heddi ko so at least on moƴƴi seeɗa a wi Credit Union ɗum haray ko yimɓe kafidiri mbuuɗi ya Credit Union ko yimɓe kafidirta mbuuɗi ɓe golla noon pour ɓe waɗa solve probléme jamma on ɓe wallodira no way ngal ballal ɗo walli on because hiɗon halfina mbuuɗi yimɓe ɗi gollirton ɗi falama bonde e jungo moƴƴa noon kono ɗo noon mbi wonɓe ɓe ɗo ko e fii project he ko hemɓe ƴettuno ñamande nden o project noon min heɓirimo ko through the government Ministry of Agriculture ɓe innamo Small Ruminant SAPEP so ko ɗon noon ɓe ƴeppuno ɗi ñamande kono noon business on noon yakki ko juuɗe maɓɓe te ɓe fof ko kayitaji maɓɓe galle ɓe wallini so joni noon ko ɗum woni ɗo ko ɗum addi min ɗo hannde joni onon on ñawlayɓe mbuuɗi est ce que hiɗo waɗana ɓe provide comme training business training ɓe business training on noon ɗum ala ɗon kono jama e maɓɓe noon heewi e maɓɓe ɓe golli e business on par ce que na waɗi ɓe annduɗa koɓe start up na waɗi ɓe annduɗa kadi wona ɓe start up so si ɓe ƴetti fomuji ɗin ɗon a wawa anndude o ko start up o wona start up so fi joma on wawa heɓude fof koka form designation to e yo from the Ministry of Agriculture ko fi Gambian population on fof kono training ala toon in the project itself so joni noon hande on heɓi ɗo mbuuɗi jelu ko tawata ko ɓen ɓe yoɓani ko arataga coopérative almost 500,000 on naati ka amen ɗon hande yeah almost 500,000 wiyata Darek Aid de komi innata ɓe jarama moƴƴa noon par ce que on tigui an e galle ma ɓesgu maɗa ƴetta ñamande nden ara yakko e junggo maɗa ala ko heddorɗa sina ɓe ara ɓe yaltimma galle ma goɗɗo ara wiya fotamo walluma ɗum ko goto wawi ɗum
so miɗen ñaganoɓe noon yo Allah yaajin ɓe heɓa donation moƴƴa fi ɓe wawa wallitade jama o kadi ka government ɗon kadi walla ɓe annduɗa ɓen ɓe joguiti moƴƴa si ɓe heɓini ɓe wallitori direct aid ɓe wawi arde kamɓe kadi ɓe natina ka account maɓɓe toon fi ɓe wawa wallitade jama o par ce que ɗum ko ballal moƴƴal min hannde kami woni ɗo lan welti moƴƴa noon lan welti definitely ka gollo tun ton kono noon kala mo ñamani mo yoɓa haray onon kadi ɗo weltore ɓa salari ji mum fof aha because ɓe yoɓali minen kadi min waɗata pa fo so te kadi haray hena satti noon so woni on tigi wawano yoɓɓede hedeti ko yaltirgol galle ɗen tun anon fof ko gambiyan ɗum hara hana satti ya jarama moƴƴi jarama e aduna he kala mo ganduɗa ombo hettoto mbo hetto fulɓe TV ɗo neɗɗo wawi wonde foof ganden enen ɗo ɗo gonɗe ɗo Gambia ɗo hande caɗele ɗe foof en anda ko faati he ngal ɗo damal ko faati he ngal ɗo damal min mbiyani gaddon kalis mon o he direct aid kono gandu noon ɓe musidɓe mon ena toon nokkuji kadi ena toon ɓe ganduɗa ko golloji he banggue l'islam guila he Supreme Islamic Council façon ngal ɗo damal ɗi wawi wurtinede tonne e kamɓene ɓe keeɓa golle ɗe ganduɗa kadi wallat julɓe ɓe ɓe mbawa yettinande yimɓe haqqeji mabɓe ɗi ɓe mbawa ustude probléme an sabu nde ñamade ɗo naati hakkude yimɓe fof ko ɓuuri hewde cheytani natan ko ɓuuri hewde fitinaji natan hallaji a nanat fof woɓɓe hay ɗo siɓe gari ɗo miɗen ko minen gustata probléme an minen gustata yani sonkoji mabɓe ɗi ɗum ɗo ene heewi dan yo Allah wallu en walla julɗo fof wa sallillahumma salli wa alayhi. Settlement of debts, as you would already know, it's almost an annual program for direct aid now. From 2020, I remember on the 12th of October 2020, we had a similar meeting at our arena over there when a substantial amount of money, at that time, $1.7 million was disbursed to people who have issues amongst themselves. The objective of direct aid is not to see anybody, especially our fellow brothers and sisters, be you from any other religion, but especially Muslim, to be embroiled in any problem sort of that will make you feel uncomfortable, that will make you feel uncomfortable in the way that you cannot even, you find it difficult even to walk in the streets. We know some of you here have gone through this because of circumstance. And that's why it takes us, or the Department of Dawah, a vigorous process to be able to scrutinize. They have received a lot of applications or a lot of cases from the courts. But we always emphasize that we are doing this purely to cement our social fabrics, to cement our social cohesion, to make people believe in themselves that there is someone thousands of miles away who has settled this debt for me. Please make sure, by next year or 2 years or 10 years, you can also do the same. You can also settle somebody's debt. It is not anybody's wish here to be called or to be identified as a debtor and that you cannot pay. And this is why we emphasize on the fact that we don't want anything criminal. When we go to the courts, the gentleman standing over there, Adama and his boss, Sabali, make sure they do the due diligence to make sure anything that is civil, we go into that. Anything that is criminal is for the courts to decide on that. It's a matter for the court and the matter for the police to decide on that. This year, I'm being told that 20 beneficiaries will benefit from this very important program. Roughly $1.5 million will be shared among the 20 beneficiaries here, those who have credited their money to them. We will clear this by paying this amount, almost 1.5 million, to the account of judiciary. And from here, we will ask all of you, Adam or Sabali will give you the contact person at judiciary who you should be contacting. But we want, if the creditors are among you here,
we want to assure them that from today, their monies will be paid into that account. Many be fere sirin jang al tolna al kontong la mbal tentu la bake pour ali wato menta tani na la do bato tani na la kataka na anin telephone to wato do walo commandro kala direct aid mum mako bundalti me ya lonko abe janne doli ya long tuma do bato asiata sangitan sabani fenti kada abe janne birin 1987 aka mako roke fanna jamalla o fanna jamalu o kono o dobe je me ya lonko nyin julujo programme o dun taje mbota kala mako sanjin nani wamba lulu nyinang 2020 on the 12th of October ngani nyong be wala ke o areno to jana me ya lonko nga molu la julolu wala jota menta da fo dalaso million killing ani wili keme worawla 1.7 million dollars o kola o kabirin 2020 fo nyinang aka kele badan ka ke dalilo men wala minti ko ngalu na ko nyim banko fuara bankola afemba ko ka kole amol blokon mantara kam mo susundi ka fo kadi julota mantara kam mo susundi ka fo ko niyata darek edbe jelabe ko do jola bar ngalon ko lanjuro la ka wato de wel kam mo dundi ko dola ye modo je dula do to lanjuro la sabu nyaaje mo bita moya ba fula ndon to nyinna nyaaje mo bita ya moya ba fula mar ngelen ta samamba jolale amanna keno la hidole wonto jiko men soto wala manna timmandino woto nto laka fo la fel pour ka jeno ko o badi ya men batul mo fulo tema kunu o badi ya e muru ka muru nyo kan ka sunkuru pour nyin kam mako nto len badin kilingolti nto len misilma kilingolti nto laka nyo kulli ka nyo bade ka nyo an kata nyo la kol bela oto kuombe kering pour aldamal tema o sitenten malafi pour ay mo tema kuyati laftar pratul men bebe sirin jang alle nyomuta kanoni mbari yakan bintelemu sama skeno dotile bintelam sama skeno mo dotile so hadama diata ni wolo jedron e kadda hale bari processo nyin ka aka me dalilo men na wala mintiko men ye kodo di ka bonan kuwet sarato lebe laare sarato dum be laare nyawnya hanin sila fila nyangonya ninte mo sarato timmandi nte dundi no la je kato wala mintiko amanya ne kala criminal case ti imanya na kala criminaloti imari yela fe ko pour ya fa ko nga ko dota da rek edbe jela ba jolal hani wala nan ka jeno ko ni dara court yek file ta sabal ni adama anara timo kasile ka jube sai da rek ed alhamdulillah alende ma nyin sanyi nan sanyi lul ngamini loyal soto janna me alon ko at least ni e kayto jube de no ko is criminal or is not criminal alhamdulillah ni e kayto jube ya akara ya brief sol jube e kalon na fo nyimu criminal element be jele fo criminal teje ni ya momo la kayto je ko nyimu manke criminal kuti yulo lunde da mal tema amanke criminal kuti e ko lel ta nim fanan abe man jonoye bare ni dala stanata dala si sey jote dala si fulo mari fanay fero ke mureta yojo fanan abeje ntolbuka kodo di mola jang bawo kaytol botna court ñol leto o kayti kilgo be bulalo no kam pour ngata judiciary ndolbe ceko jola judiciary le account leto ka bo bila al salon momo la julobe mo lon dara fembe mo le salon ko imari la kodo a jotale barabe jola masakunda account leto ka do ngani membe ta ndol nga bon nan o dula leto adama wamba sabali e be contact passino di la me yalon ko nin kodo jota albita wolto alto listo me amount men jota almost 1.5 million abe kile wala account le ani listo a jota me jumata mu jumati ni dara judiciary o contact passino ya ye clear ali yalon ko mo la ko dol bantan oto kombe duwala ali bake fo ala nyim men nyi sioni fotuma do bato bawo nga korosiro kele ko sedon dole be jang mu nyina molu je jang oto waytan de ko alhamdulillah dole bot membota ko na seru ala tentula je ko mbota nyin ko no bantaduna ko no kotake so to alfanan atol mu wontena atol be mo anin tol mbebe jang fo alama ale yin sifa tanga tankala asker mo do la karola yo bu wolem ko moti mbal tentula bake mbal jayla ba bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin. First of all, I welcome all the beneficiaries from this
very, very particular and important program in direct aid, which is Al-Gharimin, which consists of settling the debts of some families suffering from that issue, and which the case has been taken to the local courts. If I'm not wrong, I think direct aid in the Gambia is the only institution carrying this kind of problems. I hope I'm wrong, but this is a very particular program which we insist to have every single year. The amount dedicated to this program may be different from one year to another, but it will be, inshallah, every year we'll ask for it, because we know how much it's important for a poor family which has a lot of expenditure to do every day, and in addition to that they have to pay some debt. So please be assured that this program has been designated to relieve you from that burden. We know that this year 20 beneficiaries are there, but in fact they are not 20. In fact they are 40, because when you see the two sides, 40 people or 40 families have benefited in different ways, but we have a little bit going to do more, inshallah, maybe next year. So please don't forget to make prayer for those who paid those debts. They don't know you, you don't know them, but Allah subhanahu wa ta'ala knows them, and Allah subhanahu wa ta'ala knows He did that for you. I hope that this will continue, inshallah, and there will be a lot of beneficiaries in the coming years, inshallah. And I hope also for those who benefited this year and the previous years, do not contract other loans from any parts, because if you do it once and do it twice, that means there is an issue with your behavior. So thank you very much for coming, and I hope that inshallah this will be the end of your worries about this program, inshallah. Thank you very much. mbokk yi ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp ñu fi teewu di leen welcome ci direct aid. Comme ñun ñëpp xam nañ lu ñu teg fii tey ñu ngi leen a santa di leen gërëm di leen yégal ne léegi xaalis bi nga xam ne moo nekk diggante parties yi ñaari nit ñi ku ñu nekk xaalis bi jot nañ koo fay si court bi. léegi lu ñu leen bëggoon a yégal mooy ku nekk am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñoo war a jël xaalis bi seen tur bank si liste bi ba pare dinañ leen wax si kan ngeen a dem ñu clear leen ba ngeen mun a jot si seen xaalis bi. comme affaire yi nguur nekkut loo xam ne lu gaaw la, comme dina xala jël time tuuti, waaye ñëpp ñi nga xam ne seen tur mu ngi ci liste bi te ñoom ñoo lañ amale woon xaalis, bu soobee yàlla da ngeen a jot seen xaalis incha allah. ba pare di woon mbokk yi ne lii ñu si taxaw ñu ko def xamuñ leen, yéen xamu leen ñuuñu, waaye dañ ko def ngir bugga asi jàmm diggante ñaari nit ñoo xam ne dafa am lu jot a jaar seen diggante. bon lii dafa war a nekk lesson si ñun doomi réew itam ak ñun ñoo xam ne ñu ni neen lañ, ñun mbokk yi suñ nekkee am dara lu dugga suñ diggante buñ jàppalante comme nu gaa yi def ba tey ñu ngi fay seen ñaari nit ñi nga xam ne ñu ngi amalante ñu ngi fay bor seen diggante. ñu ni neen fii si dëkk bi buñ taxawee mel noonu ñu nit mun nañ koo def. lii lañ si war a jàngat ñun tam, lii lañ si war a jàngat ne suñu mbokk yu fi nekk waruñ leen a bàyyi. buñ taxawee ñu nit mun nañoo def lu mel nii. am na loo xam ne dina dugga diggante ñaari mbokka, buñ taxawee ñun ñu jàppalante mun nañoo fay nit mu amal nit bor mun nañ koo fay. so ñu ngi leen a gërëm di leen santa insha allah. Imam Abdoulaye Fatim benda jang direct aid mune mola singoti jambi. bismillah alhamdulillah sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. ala baraka GRTS jamu direct aid let ila do ko siate kaminike abol kono ka o fam sol ka funyoma wala mu aliya timolti ka kolon si molien kampol soto ñaan ko do buru futu jam banjulunding Tubakuta fo Farafenye
alhamdulillah karandiroɓe keerin bare makoyro fanam gundala e bulo warata je sunkaro anin banna amanda wo fanan society kono mol ka problème ol soto mol dammalu tema min yalon ko akake civil case let amanke criminal case ol mo sibula deto kono mole ay kodo fu mole bulu ay business ole ke o kodola business o nyim felta warante ata fon dimbaya koleya wala lata kan atata mo donto o dontoro manna koleya nyim manna banno a korta pour ka a jo so mo sifalu ni nata jang ke kiskisile ke la kolu ka a jube photo nyalo photo nya bawo fanya to ngona siat tapale siat yo mi ente si jambi mole fem fumbulu mi yalon ka meta so abulata koleyale kono mi yalon ko abulata koleyale kono mi yadum o fengo fuola so biraya fu o koleya man na banga balu lanjuro ya soto a ñaabu ka ije ata fawle nata jambira e kibaro moy ay ko ñin dante ka ndabu ka fa moy so bira nata jang ay ko ñin dante ye nata nan kumandi kanyin ka foto ñale mo ko ha to ñale mo soto tal ay min fo fana amount to wala fana mo ina tana fa ñoko al tambal kumandi la so wala keta bit ni aje inteleti ta fan ka ate mari le batu sanjo kenya kamala amira wala atinna amanna bari abuko ite ma samba kod non ite be sabarine bare ate dunobe kulyaring afe aje ko komin islam kamin fo julo la duni dunobe nyami e do mandi fo je nan ma nyininka mandi fo je julo la duno kuliyata julo kuliyata katu folo nin mo mi yalon ko tonya tiyola mat na e julo ta sayida hakilo buka tengu yajale fulan jawni ani julutiyo nyoje do aka malule yajale kole yakatar lara kan amiro be lara kan aba jola nyaadile ni na fata nyoti o kole famari be yam fula fata yam fula ya famule so kamala nan ma nyenen ka dotu ngani ngani o fanan soto ko nin telefolo be bola dunia tonno be yam fula ma na telefono botante nya tonno be yam fula ma bar janni o tema na jono mbamu tala ka to kudo le fanam be keri nyanta min to ko don so nada nana tana bunda do soto bunda mi yalon ko wala ba jola wa fala alhamdulillah so sakal muta ko nyin kodolu molle kela jakolu bondi kadi direct aid la ni le na fulolu nyin kamala ko ni julutiyolu fana ye niyo soto jako konole so kamala ni tamari gambia je mankorala nyin ko do be ka bonam bantalale jele so gambia jam fane mankorala ni tama molu long ni nata ni ñong organisation sifalut so fim sami council ñolu ñul be mu bundal le min yalon ko molu ka futa jele min yalon ko kole yala be laari kan maybe mo so futano itama ay fan ya fo malo julolo be na fen ko bar ñi la do ko lam e ka bulano mala ya kiskisi fa koy ma ka fo ko fen ko lam adu boka ke faye fana ni ma sakunda la bulo ka tar ñobul wala mo sharif division ya famula amanca koy kana janne e julo konti ya ditela itamin ko julo benna amanca ko min nata ko on tella julo baale ba kontela le hadiya so al bitala ko take sharif division man sakunda la bundalam kata ka be tonya yandi kat mol mil fanan ka kodo kina e fanan kala fele reporto e futema kaja ko reporto isa afutandi moluma min yalon ko wala kela kodo kijo so be badum be susundila pour kaja ko ke bulo ka funyoma mom e jakol soto ni malo e badundi la dami min bunda fana mu bunda dolete mi yalon ko jako siddunno je baraka ni bala badi ito dum te imam Essa Jabang imbenta direct aid jang ita fana mone mu sababote jandi na sababo jang alhamdulillah na julo dole be mola alhamdulillah lujina nata ke lola bati wo koto pour kaje ko min benteni wo tema ameta because ndanga hakilo bo kanne pour ka soto mar alhamdulillah tolnate la kato warande je bake lujina ila biram modiro fo duma yela kato warande pour kaje ko ntela mimbe mola itole ya sende ma ya jo
ite fanan katu bi mo wange wala julo jote nyin ika kele sango sang alhamdulillah nga nyin kibaro soto ko ike nyim mu bundale to me alon ko ya londi anda bunda akumata bake pour soko mol men alon ko sembol ma wara ma ko ro bunda war hanni min sembo warta because sente mo sembo man do yanti bare fanan na julo ndimbe mola adunga hakilo baka nim bi tul ko nyeko ba jola alhamdulillah mo ala tentu balet ko re man siya jelle mo aman siya wuli mo ani lulu doronno luwaso le mo wala mo ani aman ke luwaso ti be comme ko don torol mo don atele sulata ayata den ama asendino sang ye demaro je nyaadi le alhamdulillah nga ala tentu bake lujina la to momin ne tel kata lola bati pour kaje ko kawju lolu jo wo mu kulete mi alon ko ala fangole wo ya maro di alqur'ano kono pour kaje ko wolu ning atra ko bundal sotata pour keke wol mu fennete ala la yamaro man tay be wala no ma ala la yamaro fawte pour ka molu min alon ko kununta julolu kono e may fang fintindino pour ka lo ka wo molu ma koy wo mo ala fangla yamaro la ndaw si naka nga tuda Mariama Sarr séeréer bi te pour bi tasee naa yow fii nii direct aid gis naa ne yow tamit bokk nga si ndimbal bi ñu def nii yow dañ la fayal bor ndax dañ la fay sa bor man dañ ma fayal so bor bi naka la fa taajoo ñaata la ak waaw man dama nekkoon si luwaas léegi ma nekk ci néeg bi ñu ooba néeg bi bu baax a baax a baax a baax mënuma kaa fay léegi boromam jox ma notice bu xaay notice boobu balaa mu jeex dugaguñ notice sax mu yóbbu ma code ñuy dem code bi di dem code bi far yàlla dimbale ma même lu desoon si xaalis ma am ku ma wax kooku moo ma dimbale xaalis ma jox ko afta ñi itam ñëw dellool ma kooku xaalis boobu noonu. mel ni da nga lebaat beneen bor pour fay bor boobu. pour fay bor boobu man ma mun a génn si loolu noonu. diis na torop. diis na torop antanuma ko te jobool laa te ay xale ñu ngi suma gannaaw waaye sant naa yàlla bi direct ñëwee taxawal àdduna bi taxawal réew mi surtout réewi Gambia gën na soxla nañ ñu gën a yaatal programme bi ndax jigéen yi ñu gën a bëri ñoo gën a sonna si dëkk bi jigéen ñi sonna nañ amuñ nekk amuñ fuñ dëkka amuñ kër luwaas baa ngi métti torop ñu leen di teg ay yu méttee métti moon nag ñoom seen ñëwaay mu ngi mel ni dañ ñëw kooba pour dimbale nit ñi lillaahi wa rasul ñu ngi leen di ñaanal seen taxawaay yal na ko yàlla yàggal yàlla yokkal leen yokka seen maxaama may leen fan bu gudda bu ànd ak wér ñu yàgg a taxawal réew mi ak doomi réew mi. What is your name? I am Mr. Kande, Koyo Kande. What is your profession? I'm a teacher by profession. Okay, today we met at Direct Aid here. They paid your debt or a debt has been paid back to you? No, they paid my debts, part of my debt. So what is the problem and what are the challenges that led that you cannot even pay the debt until you came here? Yeah, I took loan to embark on self-fattening, to be able to improve myself economically, financially, support myself. That was the ultimate reason why I took the loan, 400,000. I started constructing at my home, bought all necessary materials. During the construction, I had a serious land issue that revolved to a court case. And to be able to retrieve that issue, the money I had with me, I paid that land issue, settled the land issue with that, and then it became a standing issue between me and my the debtors where I took the loan. But as a teacher, every month $4,000 is deducted from my salary. So during the process, I'm informed about this direct aid. This is my second time. I came here and explained my issue to them, and they thought this is something that they can help me, and then they promised to give me $100,000 to pay it back to my loan. So it is a burden that is released from Seriously, because I deposited my land document, and in the event I defaulted paying, I might forfeit the land, and that's very serious because I'm a family man. So that's a big relief for me, honestly. I'm encouraged by others, and I saw others who were doing it, and they're really doing well with that. But this was my first time. It was my first experience. I've never had taken any. I did not study business, but then I discussed those who were doing that particular business that I wanted to do, and I interact with them, and I do visit their project sites. I was impressed with it. I knew if I had not got that issue, I would have really made success.
I really saw what I've made so sad. It's unfortunate that it happens that way. Exactly. I really thank direct and the management, and I pray that they go to higher heights, and Allah bless them so much. Inshallah. Alhaji Ibrahima Diassé. Diassé fan nga jógee Kombo fii la. Burfoot fii laa dëkk. yow mi dajee nañ fii nii ci programme yi Direct Aid bi nga xam ne at bu nekk dañ koo def di dimbale ñi nga xam ne dañ jël bor mu teleen waaw yow dañ la fay ndax da nga fayeeku si. man dañ maa ñëw fay. dañ may fay waaw. loo lebale woon. waaw dama leble woon $15,000 waaw ci Yama Sarr. da nga ko lebaloon xaalis ndax. xaalis laa ko joxoon waaw. léegi naka nga gisee nag bam la ooyee ne la ñëw yàlla yombal na it. am na ñuy fi fayal bori téeméeri junne. am na ñeneen juróom fukki junne. yow nga ne fukk ak juróom. léegi looy wax liggéey Direct Aid si biir réew mi. sant leen gërëm leen te di leen ñaanal yàlla ñoom ñu yàgg fi lool te wér ndax su fekkee ñu ngi dimbale doomu aadama yi di dimbale jaam yàlla yi nga xam ne amuñ loolu kenn amul payam xanaa di leen ñaanal yàlla loolu ñu man yéen gën a continuer di man loolu su ko defee képp koo xam ne am na soxla te mënoo ko fajal sa bopp soo fi ñëwee mu faju. waaye te gis nga nañ ñi xaalis bi fa moo jógee ba Kuwait laa jógee te Gambie ji am nañu fi am alal loolee naa aide nag. waaw loolu maa ngay wax waa Gambie yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi te dëkk ci dëkk bi te am alal te mën a dimbale doomu aadama yi nañ jàppale nit ñi nañ jàppale doomu aadama because am na koo xam ne kii mu ngi am alal dëkk ak ñoo xam ne ñi amuñ dara te mu ngi leen di gis waaye mu ngi dem defi alal bi feneen loolu nag ku ko mel wala ku ko yàlla may nga am loolu ñu ngi laa ñaan ngay dimbale doomu aadama yi nga xam ne amuñ doole su ko defee boobaa loolu tiyaabu rek ak yokkute la laa jural. jërëjëf te loolu mooy tax réew mi dem ci kanam. jërëjëf ñii moom ñu ngi leen a ñaanal ca kaw ca kanam. أخي سيدا وكيلر جوميما heɓangal gandal rewira jomima mi rentinima puyni